bandiraɓe leñol daroɓe am dow TikTok e YouTube, on jarama, on beltanama no fewi. Hande bo kadi mi wardani on e ƴamol ko ngeedata an ko ngeedata. Finɓe fuu hani ummoyo pindina, nummi ka social media hani mi wolwana. Fulɓe indiri jayjayɗe sumpo ko nummi mi haalana. Hande yo haalaji ñolɗi tan suklana, ɗuɗɓe joni mettuka ardinina ko ka jangina. Tonne ɓe jawɗina ngeedoyanano ka feɓɓori sakko ka famtina. Cendeteɗi yo ɗuuɗi, ndikka a subtoyata ta a semta a semtina. Woɓe kam mbi'i linya laɓɓina ɓuri tata tokka ayba aybina. Fewre yo harmani anduɗo pulaku e diina, bo hande kayre suklana tan e nde halkina. Metti bo fewa semtoya wasmita, ko fooɗi pullo wi'i ndikka maya majjita. Pulaku tindiniri dottijo lutuki fewre fa hani a andita. Woɓɓe dottiɗi amma kayre ɓe ardini paccaba fanta. Kamɓe mi faami nde welde to maɓɓe ko ɓe semta. Faamule gaskamare luggata, hakkiltata a do'oya a mbarta. Ta ewi ka fewre dogguda ɗu dadnu, andin luttuɓe bo hani ɓe ndayita. Bindol maɗa ndikka a laɓɓinatata ngol sankita. Mi resay boro haala am ɗo nano mi tampu sakko mi fasita. Seɗɗa mi haalata ngam ɓurɓeyam ko saka pirta. Bandiraɓe leñol kadi anda ko ngeedata. Anda ko ngeedata kanjum mi wardani on hande. Mi yelini kadi ɗum fottani on, kadi to ɗum fottani on tokkeyam ɗo ngam on ɓeyda nanugo ko ɓuri. Emi taski ngam mi waddana on ko ɓuri. So Allah jaɓi ngaɗe like, mbiyata on giɗi, on giɗa, on kolla alama on giɗi, e kadi bo on ngaɗa abonné, ɓe mbiyata be French ko abonnement, abonné, ngaɗe subscribe ba ɓe mbiyata be anglais be English kadi. Tokkeyam ngam on nana. Emi wodi bo jayjayde YouTube kadi ton on tawai kujeji ɗuɗɗi. On mbawai tokkoyam ton ngam mi waddana on kujeji peɓɓotoɗi feere feere. On jarama, on beltanama. Nase Yusuf Usman yelan ton khairuji ɗuɗɗi. Masha Allah, kirten no weli.